Bon, musidɓe, yewtiniran en goonga. Hiɗon anndi ko goonga tun nafata yimɓe ɓen, ko goonga ñiiɓata, ko goonga luttata. Hannde en fof en yii o polémique ko woni e feƴƴude ɗo kon. Kono min mi lanndike on, de vous à moi, très sincèrement, ɓay en yewtay woni, ko fii o communauté men woni en yewtude fii mum. Ko Oustaz Alseyni yewti kon, est-ce que ko fenaande? Soyons véridiques, quoi. Est-ce que c'est faux? C'est pas faux. Est-ce que Oustaz Alseyni inni wondema yahugol umra no harmi? O waye. Est-ce que Oustaz Alseyni wi'i yahugol Makka no harmi? O waye. Kono ko goonga wondema yahugol yehito, yaha yehito, yaha yehito, alaa nafa. Alaa nafa si yimɓe ma hino tampi. Alaa nafa. Et il a parfaitement raison. Kala mo jaɓaali on goonga ɗon, haray o jaɓaali goonga on. Parce que la vérité, c'est quoi? C'est que hannde, menen non men neeɓi yewtugol ɗum ka réseaux sociaux ji ɗo. Hiɗen assistude e phénomène mo tawata gooto suusataa wowlude. Ñande wowluɗaa o, ko ɓe innata ma go'o go'o ka aigrijo, ma ɓe inna ma e ala faamu, ma ɓe inna ma hiɗa añani, ma ɓe inna ma e hiɗa manki mawɓe respect. Kono le, si on jaɓaali kadi critique, si on jaɓaali critiquegol, en naada communauté men on e difficulté ji e situation mo tawata aduna on fof ƴeeway en. Hannde so on ƴetti population africaine on, so on ƴetti hannde population africaine on, en hewti environ 1,5 milliard d'habitants, plus de 2000 groupes ethniques no Afrique. Kono e nder ɗin ethnie ji ɗon fof, ɓay ko mi wondiran goonga, min mi alaa yi'ude, c'est-à-dire ko wattuɗo hoore mum Aarabu ɓuri Pullo Fuuta Guinée. On yaafoto lan non, c'est pas un manque de respect, c'est un fait. En gayni accitude aada men on, en gayni acculturagol, en gayni changugol naamu men on, en fait. E ɗum ɗon fof no assistude, ɗum ɗon fof no suti. Gooto suusataa wowlude. Ñande wowluɗaa o, ɓe inna hiɗa yawi diina kan, ma hiɗa yawi mawɓe ɓen, ma hiɗa yawi, en fait, ko nani nani men on. Wonaa nani nani men non, ko nani nani Aarabu non. Parce que ino piiji ɗiɗi ko yimɓe senndiraali hannde. Jama men on senndira ko wiyetee l'islam et culture arabe. Ƴettugol ɗo puutooji immo yaha Makka hitaande kala. Mo sikki ko ɗum woni waɗugol diina, wallahi haray o ɗayni hoore makko. Ça, je vous le dis. E Oustaz Alseyni ko yewti kon, moi je souscris entièrement, 100%, même 200% e ko ɓe yewti kon. Parce que goɗɗo, quelqu'un qui réfléchit, goɗɗo miijtotooɗo, annduɗo aduna on hannde ko fewndi, sutiiɗo ko géopolitique mondial on ko suti. Himo anndi no woodi piiji hannde, y a pas de nécessité. Enen wonɓe leyɗe porto ɗo ɓen, enen wonɓe leyɗe porto ɓen, musidɓe. Hiɗen wondi e ɓe Aarabuɓe ka, Maghrébin ɓe en général, parce que ɓen ɓuri ɗuuɗude leyɗe porto ɗo, en tout cas, Europe on ɗo. Est-ce que hiɗon yi'a ɓe waɗa ko watten ko? Est-ce que hiɗon yi'a ɓe comportora no comportora? Parce que kamɓe kala ɓe mari communauté arabe, ɓe mari ton communauté ethnique ji ka ɗum ka on diversité ji ka nder groupement ji, groupement, on groupement ethnique ji maɓɓe nder ton. Hiɓe nder ton, ɓe senndondiri. Hiɓe ton, ɓe waɗi groupe ji, groupe ji. Mais ko mi yiiri ngol leñol men kon, min mi yiira ɗum hay e gooto. Mi yiira ɗum hay e gooto. Hannde ko honɗum sukaaɓe ɓen woni, honno besoin ni, ko honɗum sukaaɓe ɓen faala hannde? Ko développement d'abord, il faut avancer. Diina kan, c'est très bien. Gooto wona contre. Kono hannde, jama on no doit heɓude formation ji. No doit développugo science économique. Développa culture mum on. Watta e ɗum ɗon. Watta kadi e diina kan. Avança. Hannde ndaare Fuuta ka men. Ka Fuuta ka men woni saabeere fii honno, parce que sukaaɓe ɓen, ils se retrouvent pas là-bas. Ɓe yalti ɗaɓɓere. Fof yalti dogi acci jooni hannde. Ka men en woni, hannde village mo yawɗon Fuuta wo, on taway hannde si mawɓe ɓen feƴƴini, haray hay gooto alaa ton. Si soriraaɓe ɓen e patiraaɓe ɓen feƴƴini, e baabiraaɓe ɓen feƴƴini, fayɓe ɓen fof kadi dogi yalti. On yi'ay cuuɗi no darna, haray y a personne. Parce que fof dogi yalti. En alaa organisation mo tawata permetta yimɓe ɓen yo jooɗo miijito comment changer notre société. Ko honno yimɓe jooɗorta ka mum. rema ka mum, cultive ka mum, développe ka men, électrifie ka men, waɗe ndiyan ka men, jannge ka men. Hara en accitaali aada men on. Parce que menen ko ɗum woni yewtere amen ɗo, aada men on. Hannde en fof en woni Aarabu. En senindirta hannde Pullo Fuuta e Aarabu. C'est extraordinaire. Mi yewti on haa mi ronki, si tawi Allah no faalano, o tagayno aduna Allah on fof Aarabu. Mais on n'est pas des Arabes, on est des Peuls. Enen ken Fulɓe. On gayni accude tradition men on, jooni ko immagol yaha ɗo naafoya, hitaande kala yaha naafa Makka. C'est pas mal, bona. Mais na yo waɗ ɗum kadi ono mode. Parce que jooni yahugol umra, yimɓe waɗal ɗum ɗon yahugol dey fii rewugol Allah. Woɓɓe ko yeyta ɗum ko jembugol. Kaari waɗi, min kadi ko bee mi waɗa. Oɗo yehi, min kadi ko bee mi yaha. Kawtal an yehi, min kadi ko bee mi yaha. Hollito. Ko hollitagol yimɓe jooni waɗirta, hollitagol. Faami kino kañum no mari moyen immo yaha. Na contre gooto, mais c'est une réalité. Jama on ko jembi jembi woni waɗirde piiji ɗi. Na foi tigi tigi en fait. Parce que min pour moi, gonko Alseyni Oustaz, oh non, Oustaz Alseyni yewti kon. Sa yehi Makka nde wootere. Si Allah jonnima feere yahugol Makka nde wootere ka aduna ma. A yehi umra une fois, a yehi deux fois. Vraiment, c'est bon. C'est bon, en bonna ɓuri aduna Allah on fof. Waɗe doy yo Fulɓe Fuuta. Waɗen doy hoore men, ndaare ɓe wonduɗen ɓen Afrique, leƴƴi ɗi wonduɗen ndin Afrique. Ko enen tun wondi ngi birdi birdi wi. Mi yi'i ɗo hay Lagine no organisa, min ko neɗɗo mo honno ko ethnie leydi goo mi yi'i no waɗa vidéo fii ɗum. Ɓe organise wo ɓe waɗde promotion de la langue arabe en Guinée. Fulɓe Fuuta mi yi'i no jooɗi no waɗi puutooji, wo ɓe waɗde promotion de la langue arabe. Au lieu ɓe waɗde promotion haala maɓɓe kan, wo ɓe waɗde, c'est-à-dire célébrugol la langue arabe. Fulɓe Fuuta waɗi ɗum. Vous vous rendez compte? Ça, c'est quelque chose qu'on doit en parler actuellement. Actuellement, en Guinée-Conakry, il y a des Noirs qui sont en train de célébrer la langue des Arabes parce que le Coran est venu en arabe, donc l'arabe est la meilleure des langues du monde. Mais les Arabes sont venus te donner un livre. Dans quelle langue tu voulais que les Arabes écrivent le livre là? Ils écrivent dans leur langue. C'est, en fait, comment tu peux être étonné du fait que le livre que les Arabes sont venus te donner est écrit en arabe? Donc tu vas célébrer la langue des Arabes. Tu célèbres déjà leur pays parce que tu considères que c'est la meilleure du terre du monde. Tu célèbres déjà leurs grands-parents parce que tu considères que c'est le meilleur des êtres humains du monde. Maintenant, c'est leur langue que tu es en train de célébrer aussi. Honto sutiɗen avec ça? Honto sutiɗen? Enen ko en accito aada men on complètement. Pullaagu yaagal men ngal koye mutu. On faala warde culture men on complètement. Ko tawruɗen e maɓɓen kon fof yedde innen ko fenaande. Ɓen non kan ko majjuɓe, ɓe jannga, ɓe annda hay fusu. Ɓe Aarabuɓe iwtirɗon ɓaawo mum ɗo, hiɗon jokki ɓe. Alaa ko añi ɓaleejo kan ɓuri ɓe. La preuve, ndaare. Ndaare tun rapport ji, relation ji hakkunde men e maɓɓe. A yahata toon jannga haa ɓe ƴetta ɓiɗɗo maɓɓe ɓe okke. A janngata toon haa yaha julnaaɓe e secteur ji goo, e endroit ji goo, ɓay ɗen anndindiri. Wondiran goonga, ɗen renti ko ɗen suti. Ɗa faala a honjoto deftere nden. Recto verso, ɓe sofintinaaka e ɗum. Ɗa faala a ƴetta innde maɓɓe nden jogoɗa. Wowla haala maɓɓe kan. Ɓe haajaaka e ɗum. Ka ɓaleejo, ka ɓaleejo. He, ɓaleejo, ko ɓaleejo wonata. Pullo Fuuta no waawi wonde africain et fier. Accon wattugol hoore mum des Arabes. Senndire culture arabe e l'islam. C'est différent. Allah tagu diversité. Même lui, il a accepté la diversité. Sina ɗum mi yewti omo, il pouvait être, créer un monde homogène. Hara fof ko Arabe o tagi. Mais o tagi kala leƴƴi ɗi waɗon imaginer sur terre. Parce que lui-même, il accepte la diversité. Ko o suivisme mon ɗo, ƴettugol yimɓe ɓen fof watta ɓe ɗuma, watta ɓe Arabe. Ça dérange. No dérange de yimɓe ɓen. Les gens, ils sont fatigués avec ça, en fait. Ils sont fatigués. Wonen fier ko wonɗen ko, wonen pullo. Jogoɗen aada men on, haren accaali o muta. Hara on changeiraali culture men on e culture arabe. Mi yewti on ɗum, mi yewtitike on, neeɓi men alertude on ɗum ɗo. Ñande wowluɗaa o ko ɓe inta hiɗa yawi diina kan, ma hiɗa yawi oustaz ɓe ɓen. Kono on acceptay kadi critique gol, on acceptay critique. Parce que si tawi on continueri ni, haray société men on ko génération hombo, ko façon pullo Fuuta hombo wonɗon préparde janngo janngo. Ko honno haray faalɗon yo pullo Fuuta jon nanditu? Pullo Fuuta jon koye wowa arabujo, so, ka ɗum wiide onon nannditugol e arabujo haray woni julɗo. Wona nanndituɗo e arabujo woni julɗo. Parce que Arabuɓe woɓɓe maɓɓe wona julɓe. Hay chrétien ɓe Arabu no woodi, mais hara ɓe wattoto ɗi conci ɗi wattoto ɗon. Pourtant hara wona julɓe. Awa wonugol julɗo ko foi, c'est-à-dire ko foi, ko gomɗingo ka ɓernde ma. Wona accoutrement ngo wattotoɗa, ma immagol ɗo defira hitande kala yaha umra, sikka ñu wongo julɗo, julɗo ɓuri mum ala hara ɓernde mum laaɓa, hara waɗanta tampuɓe ɓen fus à côté. Ko famille ji njelu tawoton ɗo hande yimɓe, hara baaba goto maɓɓe hino tampi, ma musidɓe maɓɓe ala hay ko ñaama, ma koole maɓɓe fof hino woni saabeere. Hara ils ont des possibilités, ɓe waɗata hay fus pour aider les gens là. Hara hitande kala ɓe ƴetta, ɓe dépense ɗo 4000 euros, 5000 euros, ma 5000 dollars, comme vous voulez. Ɓe mo ɓe yaha ɓe waɗa umra hitande kala. Les gens ne sont pas contre. Parce que on golla kadi fii fof. Mais si tawi ko diina wonɗo e basorde e mum, a waɗe ko diina kam yamiri kon. Aider les pauvres, soutenir les pauvres, wallita pauvre ɓen tigi tigi. Ko oustaz ɓe woni yewde ɗo, oustaz Taibou inna goɗɗo no wawi ƴettude ɗo 20 personnes naɓa hitande kala. Vous trouvez ça sérieux ça? Ɗum ko gonga noon. Marɗo hakkille no wawi jaɓude ɗum, ka ɗo wiide men yimɓen ko ɓe mouton. Les gens ne sont pas des moutons, je suis désolé. On n'est pas des moutons. Woton emporte communauté on fof e nder o vague mon ɗo. Ton ƴettu communauté mum, ɗen hande ɗe mari chose ji, piiji kadi wonɗi importante e nder leydi la Guinée, e nder Afrique, e nder représente ko kadi pullaku yagal men ngal. Joni ɗum ɗon kan on hawki ɗum. Joni on tigi ko yaw hunjo deftere nden ara jooɗo, wowla langue arabe. Hay sa hiwrike ɓe e pular, ils sont tellement complexés ko ɓe jaabotako ma, wo ko ya innuɓe assalamu aleykum, si ɓe jaabo ma. Complexe ɓura ɗum. Ça, je vous dis, y a pas plus complexé que ko wawgol non. Ko complexe non. Si tawi hay haala ma kan a sustaka wowlude, ko ɓe wowla haala langue arabe, haray a woni neɗɗo complexé, a woni suiveur, a woni aliéné. Ko ɗum enta aliénation mentale. Ko ni kadi portoɓen kadi français ɓe e anglais ɓe kadi ari watten des aliénés. Tawta hande min won ɗo wolde ɗo, mi wata wolde haalaji ɗiɗi, mi watta to mot français ma mot anglais. Goɗɗo kadi yaha ɗo janngo Saudi ha moƴƴa arta, kanko o change nder haala makko pular kan, o wola toon arabe. O inna kanko sa wolali arabe wara ya fina ma na a vrai julɗo. Ɗum ɗon fof ko aliénation. Ko ɗum men avertition ɗo des années et des années meɗen yewde fi ɗum ka réseau ji ɗo. Mais les gens ne comprenaient pas. Yir ko sutuɗen ɗon hande, konto sutuɗen communauté men, konto suti. Ko perdition non. Ko aliénation mentale ɗum woni wiyete. Min, miɗo tawa e tawtuɓe ko Oustaz Alseyni yewti kon. Et il a parfaitement raison. Sa yehi une fois, a yehi deux fois, modi ɗum ɗon yoni. Ɓay na hollitagol, wana jembugol. Yimɓe noon hande bus hande ko waɗirta, ko fii yo ɓe innu kaari, kaari kañum no gayni goɗɗum. Ma kaari kañum, rewgol Allah wona hollitagol. Je suis désolé. Rewgol Allah wona hollitagol goy. Rewgol Allah wona ɗum na hollitagol woni rewgol Allah. Woɓɓe gonɗo minni on ko hollitagol ɓe waɗirta ɗum. Hollitagol ma, en fait, ma jembugol. C'est ça la vérité. Sina ɗum sa yehi une fois, a yehi deux fois, c'est bon. Ko non. Ko non woni ƴettugol ɗo, waɗa ɗo, waɗa ɗo. C'est-à-dire hiɗon participude hay. Maintenant, si ko business ji wonɗon waɗude, est-ce que wallugol compagnie ji ɗin, ɗi compagnie d'aviation ji, étrangère ji, ɓe wonɗon duuƴande ɗo mbuuɗi, ƴetton mbuuɗi mon fof yahon cippinoyon Makka ton. Des milliardaires, ɓe Makka, ɓe yimɓe Arabe ɗo, c'est des multimilliardaires, ɓe ittata sadaka. Ha hande on yii ɗo pays pauvre, mo Arabie Saoudite débloquani ɗo mbuuɗi. Leydi ɗe, on yii ɗo ha hande pays ji ko yimɓe mayata heege, ko Arabie Saoudite nokki mbuuɗi naɓani ɓe. Ha hande on yii ɗo hay ɓe portoɓe ɓe wiyeten ɗo ko Annasara. Ɓen tigi ittay sadaka. Ɓen tigi waɗay ONG ji maɓɓe bete, ɓen no ɓe naɓe waɗa donji wonde. Hay si tawi ɗen andi ɗum ko géopolitique non, mais ɓen no bete ɓe waɗay battini. Arabie Saoudite ko ɗum wanni. Arabie Saoudite ko ɗum waɗa darnani. Ɗi pays ji ɗi yahton ɗo sujjoyon ton, yahon ton, woɓɓe mo yaha ɗo e ɗumaji. Je vous comprends même pas en fait. Kono ɓen, ɗin pays ji ɗi waɗani en absolument rien du tout, sina colonisugol haqqille men ɗen. Na ɗum woni rewgol Allah, wona jokkugol Arabu ɓen fof woni rewgol Allah. Ɗi pays ji ɗi yotton ɗo, Arabie Saoudite, e ɗi pays ji ka Golfe ɗo, ɓuri ɗin, Qatar en, ɓen fop. Hande ko ɓe woni ɓe jogondiri. Na wonɓe yawde bombarda julɓe ɓen. Hay e suumaye ɓe yaha ɓe bombarda ɓe, hara ko ɓen wonɓe acceptude, ɓe waɗu base militaire ji ka leyɗe maɓɓe. Na hande ko ɓen wonno yahude. Hi? Ko ɗum l'islam inni, na julɗo e julɗo ko nene gooto, na julɗo e julɗo ko jogondir. Ko ɓen ɗon hannde woni e bambude wonɓe yahude bombarda julɓe ɓen. Miijite dey. Miijite, findine hakkille mon ɗen, uddite hakkille mon ɗen, ndaaron aduna kon, kon ɗum suti. Ndaaron aduna kon to fewndi. Accon jooɗagol ɗo e waɗugol ɗo puutohoy, yaha waɗa clanji ton, hitaande kala, waɗon, c'est-à-dire, woni business en fait. Mi annda ko business est-ce que réseau ji jokkuɗon en fait. Ɗum noon so ɗo wawno waɗde ɗum Fuuta hitaande kala, waɗon, c'est-à-dire organise on piiji kelɗuɗi pour le Fouta. Hi? Pour le Fouta ma pour la Guinée. Na hay fii, hay Fuuta tun, fii pour la Guinée. Ɗum ko noon ɓuri nafude Guinéen ɓen fof. Parce que enen ɗen wattude hoore men communauté feerejo en fait en Guinée. Ko ɗum ɗon milliardaire jo awa waɗata, ma millionnaire jo waɗata. Hara nafa e hoore mum, acca batte ko janngo ko yimɓe kadi nafitora ɓe, na kaare ko ɗum ɗo waɗi, c'est pour l'éternité, hara luttay. Da waɗon ponji, waɗon hôpitaux ji, waɗon centre de santé ji kan, hi, waɗon laawi, waɗon des choses concrètes. Na yahugol ɗo hitaande kala yaha yehito, yaha yehito, yaha yehito, fiyo ɓe innu kaari, kaari ko boss. Kaari kan yehi, yehitike, no konta, no kontito. Alaji Usman Salluwa. Ɓen ɗon mbete acci mosquée. Acci mosquée ji ko yimɓe juula. Hay ɗin mosquée ji kan ɗo e sa'i arno men yewti men inni wona objectif o na darnugo kadi mosquée ji partout. Na waɗugo mosquée ji partout hara juulayɓe kadi ala. Ko ƴettugol piiji ɗin waɗa seeɗa, ko yetti kon investissa pour aider la communauté. Ko ɗum senindiri e ɓe portoɓe. Kamɓe ɓe waɗa e goɗɗum, ɓe waɗa acca batte, ɓe acca ko génération ji arayɗi ɗin ɗon jokkita. Enen chacun pense à lui. Mo kala men koye waɗu fii titre mum on, fii hoore mum. Yahugol inna ɗo ko sa yehi Makka ton a juuli a heɓay baraji. Oui, c'est bon. C'est ɗum fof ko goonga e yeddotiral, yeddotiral alaa e ɗum. Kono anndite kadi fii hedditiiɓe ɓen. Pensez aux autres. Pensez aux autres aussi. Accen o individualisme, accen o égoïsme hakkunde men. Ko ɗum wawata en walde en yaarde yeeso. Ko ɗum tun wallata en, en waawa avancude. Iɗon faamude. Donc, min, personnellement, miɗo souscrivi 100%, miɗo souteni 100% yewtere El Hadj Alseyni Ba, ɓe wonɓe Sénégal. Ko ɓe yewti ɗon kon, c'est très clair et net. C'est très clair et net. Haray mi salmini on.